Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. En njetti Geno, Geno tagɗo en, honni en hakkunde jeeri e waalo. En njuule Nulaaɗo men, Nulaaɗo men korsuɗo, korsinaaɗo, jiɗaaɗo e nder ɓerɗe men. Nulaaɗo men mo jamirɗen yen njuul e kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu en goodal men e o aduna. Denndaangal jinnaaɓe wuurɓe, denndaangal wuurdaaɓe jinnaaɓe, eɗen mbiya yo duuso ɓooy. Yo duuso ɓooy. Eɗen ñaagoo kadi, eɗen ciftina banndiraaɓe ko jejjitaani. Nde mbattata hakkillaaji men no feewi, nde tinnoto no feewi, tinno e jinnaaɓe ɓe. Neɗɗo waawaa dañde ko ɓuri jinnaaɗo mum. Jinnaaɗo ma yo ɓurane huunde pop. Jinnaaɗo maaɗa yo ɓurane huunde pop e laral leydi. Jinnaaɗo maaɗa e diine maaɗa yo ɓurane huunde pop. Tinnoɗe no feewi, musidɓe tedduɓe, e tinnaade jinnaaɓe ɓe. Neɗɗo waawaa dañde ko ɓuri jinnaaɗo muɗum. Kala ko neɗɗo dañi e aduna, yo yettu Allah, yetta jinnaaɓe mum, annda ko jinnaaɓe sababude jinnaaɓe muɗum. Ɗum noon, ɓeen jinnaaɓe, nganndanɗaa hoore maaɗa, wonɓe sababu goodal garal ma e aduna. Ɓeen jinnaaɓe o debbo, jinnaaɗo debbo caawɗo ma e reedu fodde lebbi 9, e muusalla ŋatiwere, e reende tiggu, ñamminde ɗum, yarnude ɗum, jogaade ɗum haa nganndanɗaa hoore maaɗa, Allah rokka ɗum waawande hoore mum. Wallahi, a waawaa yoɓde jinnaaɗo maaɗa. Jinnaaɗo ma gorko ne, toppitiiɗo ma, toppiti nguura maaɗa, sali keyɗa, sali ɗomɗa, toppiti jaŋde maaɗa, toppiti nganndanɗaa hoore maaɗa, éducation maaɗa, haa ngonɗa keɓɗa to keɓɗa hannde ɗo. Tinno wattu hakkille e oɗo, mbaɗa e mo hakkille no feewi, haa teeŋti noon kadi e sahaa mo jinnaaɓe ɓuri hatojinde e men. Jinnaaɗo noon e kala sahaa ne hatojini e ɓiyum. Kono noon kadi walla ɓiɗɗo ne hatojini e jinnaaɓe, kono kadi jinnaaɓe ɓe ɓuri hatojinde e men ko sahaa mo ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa mo ɓe lohi. Sahaa mo ɓe lohi, sahaa mo jinnaaɗo maaɗa woni e rafi. Sahaa mo jinnaaɗo ma sokli ɓesngu muɗum. E sahaa mo jinnaaɗo ma nganndanɗaa hoore maaɗa woni e manngu. Nde won noon manngu koye rafi jeyaa. Jinnaaɗo maaɗa won sellaani, ma walle no ñaamiri. Jinnaaɗo ma gonduɗo e diabète, ma walle nganndanɗaa hoore maaɗa e régime mum alimentaire, wonaa ko yimɓe ñaamata ko fof ñaamata. Jinnaaɗo maaɗa gonduɗo e tension, ma walle nganndanɗaa hoore maaɗa no nganndanɗaa ration muɗum, ko foti ñaamde. Jinnaaɗo maaɗa nganndanɗaa poɗɗo walleede no ɗaanori, poɗɗo walleede no foftori, poɗɗo walleede surtout waasde heɓde stress. Woni tigi miijooji yeeweende jinnaaɗo. Kala njiiɗa jinnaaɗo heɓi stress, ko ɓesngu mum saabi ɗum. Kala nde njiiɗa jinnaaɗo wonde e stress, ko ɓesngu ngu saaboto haa jinnaaɗo o heɓa stress. Jibina sukaaɓe maaɗa, daranɗa ɗumen haa mbaawana koye mumen. Jinnaaɗo, ɓiɗɗo maaɗa wona, ɓiye wona caggal leydi, walla sukaaɓe ma ngona caggal leydi, walla mbaawata wonde fof wona e nder leydi. Ene mbaɗa ma mandaaji ɓutti, eɗen ndokku ma ration. Cikka ma taw ko ɗum woni nganndanɗaa toppitaade jinnaaɗo. Ko heen jeyaa. Kono wallahi jinnaaɗo holko sokli haa heewi ɓiyum, ko wona ration o. Sabu ko adii nganndanɗaa hoore maaɗa kaɗa addanamo ration. Ko adii kaɗa waɗanamo salaire. Ko adii kaɗa wiyamo kala lewru ma ndu yaa kaaɗi ƴettoya. Kanko jinnaaɗo, kanko joginoo hoore makko, kanko joginoo ma aan. Donc, musidɓam tedduɓe, jinnaaɓe ne cokli en no feewi. Eɓe cokli en takkaade sara maɓɓe. Eɓe njiɗi yiide en e kala sahaa. Eɓe njiɗi joddaade e meɗen. Eɓe njiɗi kettoɗen ɓe. Eɓe njiɗi ɓattoɗen ɓe. Eɓe njiɗi ɓattoɗen ɓe. Hannde jinnaaɓe heewɓe nan ndafa. Jinnaaɓe heewɓe hannde ndergitiima. Alaa ko rawi ɗumen, alaa ko addi ɗumen rafiiji, so wonaa yeeweende, so wonaa stress. Njibina ceŋlal sukaaɓe. Ndonka nganndanɗaa hoore maaɗa yo sukaaɓe ma ɓatto, yo ɓatte. Sahaa ni taw ko aan e maɓɓe wonde e wuro wooto. En kaalani kay wonɓe caggal leydi, walla wonɓe e capitaluuji mbiyata ko ma hitaande fof, walla mi daña ko congé keɓanmi. Sahaa congé mbiya ya caggal leydi, ya woppu jinnaaɓe maaɗa. Sahaa mbiya congé ya leydi ngondi, walla ya wuro wongo. Sahaa mbiya congé ya heɓde nder capital maaɗa, aɗa woppi jinnaaɓe maaɗa. En kaalani kay wonɓe caggal leydi ɓe. Jinnaaɗo noon, musidɓe tedduɓe, kala ko dañi e aduna, jinnaaɗo kala ko dañi e aduna, fawde yitere mum e ɓiyum gandanɗa hoore maɗa ɓuran ɗum. Kadi ko mbawɗa wonde pop, duuɓi mbawɗa jogade pop, martaba mbawɗa heɓde kala, jawdi mbawɗa jogade kala, jinnaɗo ma o yiranma ka bébé no yiranma hanki nde gonɗa tigguyel ngel ni. Ha joni ko noon o yiranma, o yiranma ka bébé makko, o yiranma ka ɓinguel makko. O sikkata ha joni, musidɓe tedduɓe, ka bébé e yeeso makko. Kadi ko noon poɗɗa waade e yeeso makko. Ko noon poɗɗa waade e yeeso makko. Ƴeewe tan, rokka on yeru. Enen génération men hannde, enen jogiiɓe sukaaɓe, ƴeewe hannde ɓesnguuji men, ɓe sukaaɓe men ɓe hannde no mbayi ɓattaade baabiraaɓe ɓe. Ƴeewe hannde men dawɗo pop, so artii ne heppa ko artata, tawa hakkille mum fof dariima ngam yiɗde yiide ɓinngel muɗum. Mbimi tan de ka dawɗo subaka haa kikiiɗe, walla ka kirndiiɗo, walla ka baaluɗo, so a artii aɗa heppa ko njiyata ɓinngel maaɗa. So a tawi ɓinngel ma ne ɗaani, ne jarama ni findinde ngel, mbele aɗa yiya ngel, hakkille ma ne dardoto e maggel. Kibaaru nganndu noon no mbaɗa e jin ɓiye ni, anndu jinnaaɗo ma ko noon wayi e maaɗa. Ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe, ɓattoɗen jinnaaɓe ɓe. Ɓattoɗen jinnaaɓe ɓe, njooɗoɗen e maɓɓe, caloɗen ɓe yeewe, caloɗen yeeweende maɓɓe, caloɗen ɓe keyɗa, njeewten ɓe, takkoɗen ɓe. Hay sinno ko capital ma ngonɗa, si ka liggotoɗo, tinno so tawi a heɓi congé walla so tawi a heɓi nganndanɗaa o mbaɗa weekend maɗa, huɓu oto maɗa walla ƴettu passe maɗa, njaha to jinnaaɓe maɗa, walla so tawi aɗa wawi addude ɓe, takkoɓe sara maɗa, nde pinɗa pop aɗa yiya ɓe. Wallahi al-Qur'an al-Karim, wallahi al-Qur'an al-Karim, ɓiɗɗo tawi ko ɓiɗɗo tigi tigi, o wawa dañde hunde kene wela fittande makko. O fina subaka, finde subaka, fawa yeeso mum e jinnaaɗo muɗum. Min de, kala ko dañomi e aduna, finde mi subaka mi yiya jinnaaɓe am ɓurnimi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kala nde ko dañomi e aduna min, mi fina subaka yeytiram fawa e jinnaaɓe am ɓurnimi hunde pop. Caɗeele fof mbawnomi jogaade, musalla fof mbawnomi jogaade jamma, so tawi mi fini subaka yeytiram fawima e jinnaaɓe am, walla fawima e gooto jinnaaɓe am, mi yejjita caɗeele ɗe pop, surtout sahaa mo jooɗimi sara maɓɓe. Cikkanmi mataw koye aljanna ngonmi. Cikkanmi sahaa ni hay so dawol, sagam ni yaaro hannde dawetaake, mi wawa jooɗaade sara joomumen, wawa huccitde e joomumen, mbaɗa ndaara ɗumen. Noon tinɗen no feewi, musidɓam tedduɓe, enen wurdaaɓe jinnaaɓe, onon wurdaaɓe jinnaaɓe, kala gurdaaɗo jinnaaɗo mum yo tinno, yo nangto e juuɗe jinnaaɓe mum, nangto heen haa tiiɗa de. Tinno ƴeew weluyo pittaali maɓɓe, tinno ƴeew weltinde ɓe, tinno ƴeew weltinde ɓe, ƴeew weltinde ɓe, tinno ƴeew nganndanɗaa hoore ɓuuɓnude ɓerɗe maɓɓe. Ɓuri bonde aduna pop ko huɓɓinde wonki jinnaaɗo muɗum. Wallahi jinnaaɗo ma sa weltini ɓernde mum, sa weltini fittaande mum, weltima e maɗa, ene ndarma, ene ndarma yitere korse, ene ndarma yitere njuruma, aɗa ndarda ɗum yitere njuruma. Wallahi al-Qur'an al-Karim, hay so jinnaaɗo wiyanima ya Ali ya Allah, hay so jinnaaɗo wiyanima yo Allah waɗa ma barke, Allah waɗata ma barke. Sabu babam ne heewi wiide, so ɓernde ɓuuɓi tan duwaw jaabama. Ko heddi ko, ko formalité ko tan, formalité ji tan. Jinnaaɗo ma ne, sa huɓini wonki muɗum, wallahi hay so huɗanima, hay so wiɗani, hay so wiyani yo haqqe yi, hay so nganndanɗaa hoore maɗa huɗanima, ɓaade tan kay huɓini wonki mum, walla a seerani huɓinde wonki muɗum, wallahi a mayata surkani. Ɗum ko tampe ko mbawɗa wonde pop. En mbiyata dañata de, ma dañ ha heewa, kono a surkat tan. Sa renaki ko kalisam to kalisam naati. Ɗum noon yo Allah dandu en huɓɓinde wonki jinnaaɓe ɓe. Kadi wasde huɓɓinde wonki jinnaaɗo mum weeɓani. Ɗum waɗi saha fof ɓatto jinnaaɗo maɗa, ƴeewa nganndanɗaa hoore maɗa weeli fittaandu mum, ƴeewa weltinde ɗum, ƴeewa yafnade ɗum, ƴeewa mbele ne yafuma ko denndaangal ko menɗa huɓɓinde wonki mum. E kala saha nduwon ñaagoɗa ɗum duwaw. E kala saha jafnoɗa ɗum, mbiya baaba walla mbiya nene, so tawi mi meeɗi huɓɓinde fittaandu ma e ko ɓenni, mbaɗa ñaagi ma tinno nene o yam walla tinno baaba o yam yaafumi. Wallahi neɗɗo a wawa wadde jinnaaɗo ma bonande, walla a wawa huɓɓinde wonki mum, ha waɗa saha ngara yeeso mum taw ko gonga e ma tigi tigi, diccuɗa yeeso mum walla joɗɗa yeeso mum, beltina fittaandu mum, mbiya ɗum ñaagoɗa ɗum yaafo, e wima yaafaki, ɗon jinnaaɗo wodani. Noon tinnuɗen yo Allah rokku en wawde toppitade jinnaaɓe ɓe. Ɓe gurdaka jinnaaɓe ɓe ne tinnuɗe. Ɓe gurdaka jinnaaɓe ɓe tinnuɗe. Connexion moƴƴo gonnoɗo hakkunde ma e jinnaaɗo maɗa, tinno on connexion yo nganndanɗaa hoore maɗa yo jokku. Sabu eɗen nana e Qur'ana, eɗen nana e sariya meɗen, wonde wol geɗe ɗe neɗɗo waɗata, hay sino neɗɗo o maayi yalti aduna, moƴƴere ɗen geɗe omo heɓa heen. Woni nganndanɗaa hoore maɗa ko wayno lerde lokki, lekki. Hay a lori lekki ɓesnoyi walla lekki waki wonde fof, hay so koye ɓuuɓri ndi tan yimɓe cakki, ɓaade ko a lori lekki ki, hay so a yalti aduna, baraji ɗe ma tawi toon. Maade jama. Yimɓe ne juula walla jama he. Hay sa yalti aduna, ɗiyen gandanɗa baraji ma tawe toon. Jibinde gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo moƴƴo, ko hen jeeya. A jibini ɓiɗɗo moƴƴo, a yalti aduna, on ɓiɗɗo moƴƴo ene jokki duwanadema, ene jokki waɗandema sadakuji e kala saaha, e duwanadema e kala saaha. Nden moƴƴere ne ma tawe toon, hay sa yalti aduna moƴƴere ma tawe toon. Ɗum noon tinnoɗen, so jinnaɗo ma jibinima, jinnaɗo ma yalti aduna, tinno e kala saaha nelde ɗum duwaw. Tinno e kala saaha, sa ronkani kala waktu, nelde ɗum duwaw. So tawi a ronki, tinno kam subaka law sa fini a juuli salatu, waɗ hay sinno ko Fatiha, mbiya bisimillahi rahmani rahim e qul huwallahu hay soko laabi 11, nelda mayɗo maɗa walla mayɓe ma e mayɓe julɓe kala. Mbaɗa noon subaka, mbaɗa noon jamma. Waktu salatu e geeƴe ko adi kadi lelo neldade to jinnaɓe maɗa. Kadi mi haala noon kala teskiɗo wadde ni hen nene. Gandata duwaw ma ne jaaba. Gandata ko mbatta ko ne yetti ɓayde ko mbatta ko koye ɓernde ma ummi. Gandata ken yetti ko tesko kala ñande a waɗani ɗum. Ma yi ma hoyɗo jinnaɗo maɗa ne are maɗa. Ene namdo ma hunde walla ne wima holko mbaɗanna ɗum yettaki. Teski ɗum ɗo an pay ɓan jiwo wawɗo wadde ɗum, gowɗo wadde ɗum. Ma hat bik, ça va? Zen. Alhamdulillah. Fini, fini. Dara ɗaccani leeso. Sir. Ami nanda tan, kay sir. Mi anda. 11 de. Ɗaccon haqqe de ko ligge wona. An gowɗo gandanɗa hoore maɗa, waɗande jinnaɗo mum, neldude jinnaɗo mum ɗiɗon duwawuji. Mbimi tesko. Kala ñande a waɗani ɗum, tesko kala ñande a waɗani ɗum, ma jinnaɗo ma o are maɗa. E mbadi koyɗol walla e mbawdi wawde nde fof. Ɗum ko tengtinde wonde ko mbaɗanɗa duwaw kono yetto. Ɗon yo Allah rokku en toppitade jinnaɓe men wuurɓe, yo Allah rokku en e kala saaha kadi wawde neldude duwawuji, faade sadde sadakuji, faade jinnaɓe men mayɓe. Mayɗo ma ala ko mbawɗa ɗum, hay mbawanɗa ɗum haydara, so wona neldude ɗum duwaw e sakkanade ɗum. Ɗum tan neɗɗo wawani mayɗo muɗum. A wawa horande ɗum, a wawa hajjunede ɗum, a wawa gandanɗa hoore haydara, so wona gandanɗa hoore maɗa neldude ɗum duwaw e sakkanade ɗum. Ɗum noon yo Allah rokku en e kala saaha, hay soko aljuma fof, ƴeewa hay no wawi fodde fof e doole maɗa, itta anniɗa e anniye maɗa wonde oɗo sadak komi cakkiniɗo jinnaɓam. Yo Allah rokku en duumade e ɗum. Allahumma amin. Yo Allah rokku en e kala saaha jogade miijo, ko haaju hini, haaju heewi fof nde ɗo heñi ko pop. E saaha fof waktu juuli, hoccita funnangue walla e ñalawma jammaji moƴƴi, ko wayno jammatu Laylatul Qadri, ko wayno jammaji Haran, e wayno jammaji ko wayno jofde aljuma walla jofde altine, neldude duwawuji faade jinnaɓe men, faade e mayɓe men. Yo Allah jaɓan en ɓe wadduwuji ɗi, waɗoɓe ɗum ɓe kadi yo Allah rokku ɗum enen duumori hen, allahumma amin. En duunima dendagal ɓesguji men, dendagal dumbaɓe. Nde wonno eɗen gandi dumbaɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe, ko ɓuuri hen hewde ko tuumaɓe, ko ɓuuri hen hewde ko takkaɓe. En nduwaniima kadi ɓesnguuji men wonɓe wuro e wonɓe ladde. Wonɓe wuro ɓe, yo Allah rokku ɗumen no njooɗori jonde moƴƴere. Wonɓe ladde ɓe ne, yo Allah uddit, yo Allah aynu, yo Allah reen, yo Allah rokku ɓe jawdi haa heewa, tawa ko jawdi kootoori, jawdi ngartoondi. Allahumma amin. Sikki alaa, buuɗal yurmeende men aljuma hannde, kaalaten koko faati e tikkere. Ko faati e tikkere, yo Allah dandu en e tikkere. Eɗen ñaagi banndiraaɓe juulɓe, eɗen ñaagi banndiraaɓe, ñaagi leñol am, eɓe ngona pop, banndiraaɓe juulɓe kala eɓe ngona. Nde tinnoto no feewi, ndento tikkere. Tikkere moƴƴaani. Yimɓe so ngondi mbaddat, yimɓe mbaawa wondude e aduna tawa mbaddaani, wonaa huunde weemde. Nde wonnoo kala nde yimɓe ngoddi, wol heen mo Allah rokki waawde ɓurde heewde muñal, wol heen mo Allah rokkata ɓurɗo yaajde fittaandu, won heen mo Allah rokkata ɓurɗo waawde ngoddiigu. Yimɓe porta, yimɓe porta, yimɓe nanndata jikkuuji, haa aduna firto kadi yimɓe porta. Ɗum noon, so yimɓe ngondi tan, sahaa fof mbaddat. Sabu so en ƴeewi hunuko, ñiiƴe e nganndanɗaa ma ɗemngal, kañum en koddi e hunuko. Kono sahaa fof neɗɗo ne soppito. Sahaa fof neɗɗo ne soppito. Donc, so yimɓe ngondi tan, meeɗat fergondirde, meeɗat waddude. So yimɓe mbaddi noon, tinno yo so yimɓe mbaddi, ko ardi pop, yo nganndu mbaddi, kono kadi yo tooñɗo yo anndu tooñi, tooñaaɗo yo anndu tooñaama. So yimɓe mbaddi, ne mbaawi waddude, ne mbaawi dugdude, ne mbaawi haɓde, ne mbaawi waddude pop. Kono yo tinno, so gasi, yo gas. Neɗɗo pop e aduna ɓuri fonnoode hulde tikkere ko juulɓe. Kono en teskiima, ko njiiɗen ko, ko juulɓe ɓuri waawde tikkondirde. Sabu Allah waɗi en Afrique centrale, Allah waɗi en e nder leyɗeele keewɗe, taw ko leyɗeele to juulɓe e heefereɓe fof ngondi. Sabu en ngoni Côte d'Ivoire, en ngoni frontière Burkina Faso, en njehi haa Congo. Ene saɗi e nder gure mawɗe Congo ɗe en njettaaki. Ɗum noon, tinnoɗen, musidɓe am tedduɓe, so yimɓe ngondi, so yimɓe mbaddi, so gasi, gasi. Mbiɗen Afrique centrale e yoga e leyɗeele njaaɗen. To njiiɗen, nganndanɗaa hoore ma, ɓe ngona juulɓe wiyeteeɓe Iisayankooɓe, woni les chrétiens walla les catholiques. En njii ne saɗi ko njiyata joomum en tikkodiri. Sahaa mbadda e joomum, ƴettondiron, sahaa mbadda e joomum haa njettondiron, haa piidiron goɓɓe. Kono so on potti janngo tan, ɓe ma ko, "Ah, man, ça va, comment vas-tu?" Sa wi ɗum, sa hankadi ara e ma, taw ko coodannooɗo ma jokka sodde e maɗa, no comme si rien s'est passé. Onon koddi galle walla onon koddi leegal, fotta e ma janngo wona yewtude e ma, wona yankinaade e maɗa. Haa kersa. Sa hersi mbiya ɗum, "Ah, mon frère, ma jaffoɗa hanki de," ma, "Oh, non, ça s'est passé, ɓenni," ko noon wiyat ma, "Ɓenni, ɓenni. Ɓenni, ɓenni," yejjiti ɗum déjà. Ɗum de kaalami ko hakkunde maɓɓe e juulɓe. Kadi no ɓe nguurdi hakkunde maɓɓe, ko noon ɓe nguurdi hakkunde maɓɓe, hakkunde maɓɓe, hakkunde maɓɓe kamɓe ne. Ɓe mbadda, eɓe ƴettindira, ɓe mbadda pop, kono noon ɓe ngalaa nganndanɗaa hoore maaɗa tikkere, heewaani e maɓɓe. Mi wiyata ɓe tikkata de, kono heewaani e maɓɓe. Heewaani e maɓɓe de, ɓe keewaani kadi hypocrisie. Hypocrisie ɓe keewaani. Wiide ne hollirde ne yinma tawa yiɗaama. Alaa. Kamɓe so joomum yiɗiima tan hollirte ne yinma. So joomum yiɗaama hollirte yiɗaama. Joomum wirto bitig maɗa, bitigaaji takko, bitigaaji mon takkodiri, wirto oɗo bitig ɓenna faya oto bitig soodoya toon. Sa wiɗima non, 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 l'autre, je l'aime pas, mi yiɗaama, min mi yiɗaama tan. Mi annda, je ne sais pas, mais mi yiɗaama. Haala ma ha laaɓa. Je ne sais pas, mais mi yiɗaama tan. Walla kaari, min mbaɗa yiɗi ɗum tan, je l'aime, min so mi yiima tan mbaɗa yiɗi mo. Haala ma ha laaɓa walla haalana yimɓe. Kamɓe ko noon Allah waɗi ɓe. Noon juulɓe holko dañi kene tikkodira? Ete majjani ko Allah haalani en e to faade tikkere, en majjani ko Nelaɗo men haala e men faade tikkere. Alaa fof majjuɗo bonande tikkere. Sahaa ko waajotooɓe yimɓe, sahaa ko almameeɓe, sahaa ko seernaaɓe mawɓe. Wo fotnoo wonde référence, fotnooɓe haɓaade tikkere, sahaa ko ɓeen njiyata ne tikkodiri. Sabu sahaa arat jama, tawa nganndanɗaa hoore ma yimɓe jamaaɓe walla heen tikkodirɓe. Tawa naayiiɓe e almaami kaaldata. Tawa almaami e noddinoowo kaaldata, tawa noddinoowo e nantinoowo kaaldata, tawa nontinoowo e naayiiɓe kaaldata. Musidɓe tedduɓe, holto yimɓe payi? No feewi, tinnoɗen no feewi ittude tikke e ɓerɗe meɗen. Tinnoɗen no feewi ittude ngañam tumaagu e ɓerɗe men. Pop noon, so neɗɗo ne yiɗi ittude ɗum, yo ittu nganndanɗaa hoore mawnikinaare haa laaɓa e ɓernde muɗum. Neɗɗo yo ittu mawnikinaare haa laaɓa e ɓernde mum. Wallahi, so neɗɗo haɓaama, haɓi e mawnikinaare, o haɓi e mawnikinaare, o anndi kanko ko haydara alaa ko woni. O anndi ko neɗɗo tan. O anndi nganndanɗaa hoore maɗa koye leydi o ummi, o anndi koye leydi o ruttoto. Wallahi, o anndi ko maayo, o annda ko haa janngo, o annda ko haa jennga. Wallahi, geɗe keewɗe o watta. O tikkata, o nganndanɗaa o ƴuufata, o feefataako. Ma o anndu kadi nganndanɗaa hoore ma no wuurtiri e ngal ɗo laral leydi. O annda kadi nganndanɗaa ko rokkaa ko seeɗa. Ko juuti balɗe, juuti balɗe ko pop koye nder leydi he o faatata. So maayi o waawa nganndanɗaa ubbude hoore makko, ma ubbe. E nde o jibinaa nde ko juuɗe ngite e makko, so maayaa kadi ko juuɗe cakkitto e makko. So neɗɗo anndi ɗum, neɗɗo waɗi ɗum hakkille mum, wallahi ma wood nguurndam ɗam waɗaani. Ma wood comportement mo jogaaki. Ɗum noon, tinɗen no feewi, banndiraaɓe am, tinɗen no feewi, musidɓe am, tinɗen woppude tikke, itten tikke haa laaɓa nder galleeji men. Hannde galleeji ɗi fof ko tikke. Galleeji ɗi pop, pop, pop ko tikke. Ngara e galle tawa rewɓe tato, rewɓe nayo ne ndesda e galle. Worɓe mumen njiidi yumma e baaba, ndiyam sorta hakkunde maɓɓe, njiya rewɓe en tikkondiri. Rewɓe en tikkondiri. Ngara e galle tawa mawniraaɗo e miñiraaɗo, kañum en njiidi yumma e baaba ne ngondi e galle gooto, tawa ko tikkere woni hakkunde maɓɓe. Ngara e galleeji, ngara e galleeji tawa nganndanɗaa hoore maaɗa, mbiɗen rewɓe ene ngoni e galleeji, worɓe mumen njiidi yumma e baaba, tawa ene tikkondiri haa kiraaɗe mumen ceerndi kiraaɗe. Walla sahaa ko hitaande ko wootere, ene tikkondiri heen gooto so saggini goɗɗo o ñaamata. Kala heen jontaaɗo so saggini o hoto debbo ñaamata. Yimɓe ene puttini gite ene ngoni e galleeji ɗi ndaara. Sahaa worɓe tinaani, sahaa worɓe ene tinani. Sabu kala ko nganndanɗaa hoore ma juutinete, départ joomum wiyata ko ñande yontaaka fof, ñande yontaaka fof wasa ñallude ɗon ngam añde ñaamde bottaari nganndanɗaa hoore maaɗa mo tikkondiri o. Huunde noon so duumiima tan, ma yimɓe mbi woy sa yokkaari kala nde yontaaka ñallata ɗo. So naamndama tan ma rewi, aha, min ka waɗi ɗum wadde noon ko so mi yontaama o yiɗa ñaamde bottaari am. Mi haali e yewtere am hanki e vidéo wonde geɗe ɗiɗi e mbattu hakkillaaji. Ko wiyetee yimɓe tikkondiri walla yimɓe ne mbattondiri hakkillaaji. Tikkere ko neɗɗo heewi tikkude, ko gooto heewi tikkude. Heddotoo noon ko keddiiɗo o waɗa feere fof ronka nganndanɗaa hoore maaɗa yo tikkiɗo yo arti, yo arti mum, kanko no nannga hoore makko. Kono yimɓe pinta tan woni fof tikkana goɗɗo on alaa, ko gooto heewi tikkude. Mi rokku on yeru tan, so yimɓe wiyeteeɓe tikkondirɓe, ma yi sahaa gooto ara salmina keddiɗo, keddiɗo salo salminde mo. Ma wood tikkuɗo mo tikkaani o, mo nanngirani ɗum o, yetto taw ma e yimɓe, o yetto weed ma junngo, calɗa salminde mo. Walla anji salminde mo, sa suuɗi mo, wara njaha, walla calɗa fottude e makko, walla calɗa joddade e makko. Ayi, ko caliɗo o, ko o woni tikkuɗo o. O gani waɗa noon, rewa heen, rewa heen haa ɓooya seeɗa. Wiya, "Holko jarini ɗum fof? Min ne yo mi nanngu hooram." Ayi, ko ɗum addata wiyetee yimɓe nen tikkondiri, kono ko neɗɗo gooto heewi yiɗaade tikkude. Ko wiyetee yimɓe ne mbattondiri hakkillaaji, yimɓe keewani wattondiri hakkillaaji, ko neɗɗo gooto heewi wattude hakkille mum keddiiɗo o, tawa keddiiɗo o yaha laawol muɗum. Mbatta e makko hakkille. Kono tawa kanko o tinaanima ni, kanko o puttinaaka ma ni, omo yaha haaju makko, ɗaccon haqqe konngol ngol. Ɗum noon, musidɓe am tedduɓe, tinnuɗen no feewi to waawde laɓɓinde ɓerɗe meɗen, waawde ustude, ittude mawnikinaare haa laaɓa e ɓerɗe men. Ngannden ken wuurooɓe, ken wuurɓe, ken maayooɓe. Hay gooto anndaa mande. A anndaa oɗo mo tikkondirɗaa janngo e jam, mbele ko kañum nganndanɗaa hoore maaɗa jogori wirnude ma, mbele ko kañum jogori lootde ma, mbele ko kañum jogori asde ngaska ma ɗe fof. Kadi nganndee koy, haalaama e diine men, kala tikkondirɓe ko ɓuri balɗe tati, Allah natti jogaade haaju e maɓɓe, Allah ruŋiima maɓɓe. So ɓe njuuli jaɓetaake, so ɓe koori jaɓetaake, so ɓe cakki jaɓetaake. So neɗɗo welsindiima noon, a wiyaama balɗe tati tan, a welsindiima haa mo tikkondirɗaa o yehi, on ceerti. Allah nawi mo bannge goɗɗo, on ngonta yiidirde, walla o yalti aduna. Ayi, on njahi, o yehi, omo yaadi tikke, on njaadi tikke, on ɗiɗi fof. Aan kam a firti ko dewal ma Allah. Kanko jaaɗo o déjà o booraama, o yehi déjà. Allah anndi ko tawto. Aan keddiiɗo ga o ne, omo yaadi tikkere, aɗa yaadi tikkere, o yahi tikkere, oɗon tikkondiri. Allah ko duŋiiɗo ma haa mande. Yo Allah dandu en bon tikkere, tinɗen no feewi, musidɓe am tedduɓe. Tinɗen no feewi, itten tikke e ɓerɗe meɗen. Yimɓe mbaawi waddude, mbaawi haɓde, mbaawi winndude pop, kono so gasi, gasi. Kadi onon juulɓe, tinnoɗe. Kala nde tinɗon yimɓe tikkondiri, tinnoɗen doge heen masalaha. Doge koyɗe jam. Mbele ɓeeɗo tikkondiri, ɓe ne njellondira, njaafondira. Mbele tikkere nde ene gasa hakkunde maɓɓe. Sabu tikkere maɓɓe nde, hakkunde maɓɓe nde, ene waawi ngannduɗaa bonnande en ko heewi. Sabu ƴeewe hannde gure meɗen, ƴeewe hannde diwanuuji men, ƴeewe o yooro mo ngonduɗen. Njooɗoɗen duuɓi e kitaale en toɓetaake, sen toɓaama wona yoolayru. Sen njabbi donc yo fuɗ, so fuɗi gilɗi ñaama, walla tenke ñaama, walla gelooɗi ngara ñaama haa laaɓa. Kala ko yimɓe mbaɗi bona. Ƴeewe hannde, musidɓe, ƴeewe nguurndam meɗen hannde nguurɗen. So yimɓe njarniima nden, kala nde yimɓe mawɓe njarnino nden, mawɓe men nden, nde wonnoo ko ɓe innocent ji, ɓerɗe ɗe ko laaɓɗe. Nde mawɓe men kala nde no jarnoyi, njehi yarnoyaade ko toɓo ittata ɗumen ladde. Hannde yimɓe jarnoyta, kala ñande yimɓe jarnoyi, so woodi ko keɓi ko henndu iddata ɗumen toon. Henndu woƴere coy, tawa hay sa wuuɗi anndataa hunuko ma heedi. Walla ko nguli cattuki nawata yimɓe laakara. Holko saabi ɗum? Ko ɓerɗe ɗe natti laaɓde. Ko tikke nana keewi ɓerɗe men. Ko haasidaagal nana keewi ɓerɗe. Ko maw maw nana heewi ɓerɗe men. Ɗum noon tinɗen, musidɓam tedduɓe, itten tikke ɓerɗe meɗen. Tikkere fof noon kadi ɓuri soofde ko tikkere. Sabu tikkere yimɓe ndewi tikkondirde haa nganndanɗaa hoore maaɗa ɓe ɗo resondirɓe mbatti tikkondirde. Tawa gorko ne tikkani joom suudu mum. Tawa nganndanɗaa hoore ma debbo ne tikkani joom galle muɗum. Debbo ne tikkani joom galle mum. Fodde lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Sahaa ɓura, on tikkini mo. A haaldataa e makko, a yewtitaa e makko. Sa leliima ndungoɗaa mo. Yo Allah dandu en bone tikkere. Tinnoɗen, musidɓam tedduɓe. Tinno an banndiraaɗo debbo, quel que soit joom galle ma ko waawi waddude e maaɗa. Aɗa waawi hollude mette maaɗa. Aɗa waawi dugdude e muɗum. Aɗa waawi revendiquer droit ji maaɗa. Kono tinno haqqe makko o tottumo. Tinno haqqe makko o tottumo haa timma. Haqqe makko o tottumo haa timma. Tikkere haydara, haydara, haydara la ko nafata. Pulaar haali gayni. Pulaar wi huunde pop kala ko mofta e aduna. Kala ko mofta e aduna. Ma naf, ma men nafde, ma nafoore mum e arde haydi tikkere. Tikkere tan woni ko moftata, ala ko nafanma. No kalli ɗum, kalli ɗum. Tikkere tan woni nganndanɗaa hoore maaɗa ko neɗɗo moftata e ɓernde muɗum. Ko neɗɗo moftata nafatama, so wonaa ko leptuma, so wonaa ko lorluma. Ɗum noon yo Allah dandu en, musidɓe tedduɓe, e bone tikkere. Yo Allah dandu en e bone tikkere. Yo Allah dandu en e bone mawnikinaare. Yo Allah dandu en e bone mawnikinaare. Ɗum noon tinnoɗen, itten tikkere haa laaɓa, itten mawnikinaare nder ɓerɗe meɗen. E tinnoɗen kadi no feewi to bannge needi sukaaɓe meɗen. Nehen sukaaɓe men needi moƴƴiri. Jannginen jaŋde moƴƴere, nehen ɓe needi moƴƴiri. Jannginen ɓe jaŋde moƴƴere, nehen ɓe needi moƴƴiri. Ɓe mbaasa wonde danger public, ɓe mbaasa wonde lor meɗen, ɓe mbaasa wonde lor winndere nde, ɓe mbaasa wonde lor nganndanɗaa gure men e leyɗeele meɗen. Ngannde koy kala mo toppitaaki éducation ɓiyum, mo jannginaani ɓiyum école, mo jannginaani ɓiyum Qur'aana, mo jannginaani ɓiyum meccal, ɓiɗɗo o janngo jam. Hannde eɗen nganndi aduna o hannde, moni fof ne sokli téléphone jooɗɗo, moni fof ne sokli galle jooɗɗo, moni fof ne sokli oto jooɗɗo. Ko ɗum saaboto janngo e jam sukaaɓe ɓe ngonta délinquant ji, ngonta délinquant ji, mbatta yeeyde drogue aji, mbatta simmaade drogue, mbatta ngannduɗaa waɗde viol, mbatta huunde pop e aduna ko njiyata hannde bonanndeeji keewɗi. Alaa ko saabi ɗum so wonaa nganndanɗaa hoore ma ɗiɗo drogue aji, ɗiɗo simmeeji bonɗi, ɗiɗo drogue aji. Sabu so neɗɗo watti simmaade simme bonɗo, hankadi o wonata koye aduna goɗɗo. Alaa ko ronki, alaa ko hulata, alaa ko hersata. Simme bonɗo o noon addata ɗum ko simme tokooso o. Oɗo simme biyeteeɗo drogue, o biyeteeɗo nganndanɗaa hoore maaɗa yamba, e nganndanɗaa maaɗa yarde dolooji, e yarde ɗum ɗo fof saaboto ɗum fuɗɗorto nganndanɗaa maaɗa ko oɗo cigarette. Ko ɗum saabi mawɓe men ene kaɗa en, ene kaɗa sukaaɓe ɓe ko faati e cigarette. Ene saɗi njiyata neɗɗo fina tan tawa meeɗa simmaade cigarette, fina ñalawma gooto, o naata e drogue, atta simmaade yamba direct. Alaa. O fuɗɗoto ko manège, walla o fuɗɗoto cigarette. Haa ɓooya seeɗa watta fodde joint, watta fodde nganndanɗaa hoore ma ɗum ɗo, haa ɓooya watta drogaade. Hankadi noon so watti drogaade, so watti simmaade simme bonɗo, hankadi o woni aduna goɗɗo. So o watta, ƴeewe tan hay soko cigarette, hay soko ɓiye sene simmo, ɓaade kay o alaa ligge, o waawaa waɗande hoore makko cigarette, o waawaa soodande hoore makko, o alaa nganndanɗaa ko, o waawaa jogaade hoore makko, o alaa to heɓata kaalis so wonaa o rokka, walla o wujji, hay so ɓiye de mbimi, wattu ƴeewe tan, a wonta jogaade kanjara, aan jinnaaɗo o, wona baaba, wona neene. Kala nde o yii 20 walla o yii 100, hakkille makko yo ƴettu, hakkille makko heedata ko yo yaw soodde cigarette. Par ce que ko duddeteeɗo cigarette. Ko jiɗɗo simmaade, ko jiɗɗo faandoraade simme o. O watta nganndanɗaa o maaɗa wujjude. Ɗiɗon nogasuuji, ɗiɗon 100, e on kanjara on wujja mo soodoya cigarette. O watta simmaade. Ɓaade kay o waawana hoore makko, o alaa salaire. O alaa liggey meccal ngal omo liggoo mo daña heen huunde, ko mo daña heen kaalis alaa. Ete omo simmo, so simmaaki hoore makko ko musata. O waawaa tan nde o yiya fof simminam heen, walla tuy, hokkam migo, alaa. O, so ɓooyi tan wujjata, wattat wujjude ngam soodde cigarette. Ko ɗum addanta mawɓe men heewɓe nden ene caloo sukaaɓe cimmo. Kadi so watti simmaade simme cigarette o, so ɓooyi seeɗa o watta simmaade drogue. Ay drogue ne, sa fooɗi janngo e jam, a yiɗi simmaade a heɓaani, ɗum waɗi saha. Menace a jinnaaɗo ma debbo. porsa ɗum ma rokkuma. Hankadi a woni sujet fe gandanɗa hoore maɗa, a wonti neɗɗo goɗɗo. Holno foti sakataɓe mbari yummiraɓe mumen? Ƴetta laaɓi menace a nene ma, ma rokkuma kalis coɗɗa drogue. Yumma e hoore mum andi ko drogue codoyta. Itta kalis o rokkuma, an gila yaade banggue goɗɗo. Janggo e jaam mbatta menace soɗi goɗɗo. Janggo e jaam mbatta an gujjunowo gandanɗa hoore yumma. Tubakoɓe noon kaali gayni mbi, "Celui qui vole à neuf volera à bœuf." Kala gujjuɗo ɓocconde so ɓooyi ma wujjoye ngaari. Donc ɓaade oɗo fuɗɗima wujjude galle baba ñogosuji e 100. So ɓooyi o wattata ko wujjude galleji janani. So ɓooyi o wattata ko wujjude kalisaji ɓutti. So ɓooyi ganda ko noon noon. Simme bonɗo ne ko noon. Drogue o ko noon. Sa watti drogue tan mbattata ko wujjude nder galle mon. Wujjo jinnama ha ɓooya seeɗa mbatta wadde gandanɗa hoore maɗa agressé, mbatta braque de yimɓe e lawol. Ha ɓooya seeɗa gona gandanɗa hoore maɗa cambrioleur, mbatta yande magasin aji, mbatta yande galleji. Kala nde wuyɓe mbaɗi barakeruji tawata kene cimmi ha mbi tut. Ha jogo courage natta hulde haydara, natta fayde haydara. Jogo labbe so gari ne mbawi warde yimɓe. Mbatta violde so nangui suka debbo ala ko miijoto. Saabu eɗen gandi holno neɗɗo jimirta e debbo mbaɗa ɗum viol walla viol collectif. Eɗen gandi joom hakkille gonduɗo e hakkille mum watta e wala gueɗe. Eɗen gandi gonduɗo e hakkille mum watta wala gueɗe. Ko wiyete viol collectif, kono sagataɓe joyi, sagataɓe jeegom, nanggon cukalel dewel tokosel, janano muɗum onon foof, walla nanggon yummiraɗo neejo, janano muɗum foof. Eɗen gandi so tawi jomumen gone hakkillaji mumen mbatta ɗum. Ɗum noon tinɗen neede ɓesguji men ɗi needi moƴƴiri, kaɗen ɓe nadde simmeji bonɗi, kaɗen ɓe nadde drogue aji bonɗi, kaɗen ɓe wadde fréquentation bonɗo. Kaɗen ɓe wadde fréquentation bonɗo, ƴeew ɓiye, ƴeew ɓiye, ƴeew ɓe yadata, wona debbo noon, wona gorko o pop. Saabu hande kala ko worɓe mbaɗatno e bonande, hande rewɓe ne mbaɗa ko ɓuuri ɗum. Saabu hande ne saɗi fedde braqueur uji nanggate tawa debbo ala hen. Ene saɗi hande to groupe nanggate drogueur uji tawa debbo ala hen. Hande kala bonande worɓe mbaɗatno, andira ko bonande worɓe, hande rewɓe ene ɓuuri ɗum bonde. Hande kala gandanɗa hoore maɗa, to guykaji jana ko rewɓe ganda drogueur uji kañum kewi yaade drogue worɓe, ha gayna nodda bandiji goɗɗi ɗi gara janta e mumen. Noon tinduɗen ɓesgu maɗa, ne ɗumen nedi moƴƴiri. Ɓesgu ne weli, kono kadi ɓesgu moƴƴude, jogui ɓesgu ne ha ngu nedi moƴƴiri kadi ɓuuri moƴƴude. Ne ha ɓe nedi moƴƴiri, ganda ɓe gandanɗa ɓe ɓe jadata, ganda ere mo ɓe jahata, ganda ere mo ɓe gartata, ɓe mbasa rokkede liberté ha ɓurta. Hoto ɓe kiiɗe ha ɓurta, kono kadi to ɓe dokke liberté ha ɓurta. Gande koy, kala jiɗɗo ɓiyum, holli ɓiyum wol gilli, holli ɓiyum wol gilli, hankkadi a yiɗa ɓiye mettini, a yiɗa ɓiye waya, a yiɗa ɓiye namdi fof dokka ɗum. Wallahi gonɗa ko bonnude ɓiɗɗo o. Noon sohna Umma Han heewi wiide ni, kala baɗɗo ɓiyum commandant ma ɓiye o namde impôt. Ɗum noon musidɓam tedduɓe, yidde ɓiyum ko neede ɗum needi moƴƴiri, yidde ɓiyum ko jangguinde ɗum jangde moƴƴere, yidde ɓiyum ko orientude ɗum, yidde ɓiyum ko jangguinde ɗum meccal, yidde ɓiyum ko andinde jomum gandanɗa hoore maɗa ko moƴƴi e ko boni, neede ɗum e needi moƴƴiri guila no famɗi. So mawni ma ko ya gandanɗa hoore maɗa e needi moƴƴiri. Ndi needi moƴƴiri noon, musidɓe tedduɓe, heɓete koye jinnaɓe moƴƴuɓe, saabu mo nehaki nehata. Mo wona responsable, musidɓe tedduɓe, wawa jogo wadde ɓiyum ha wona responsable. So tawi an baba ka escroc, an baba ka gandanɗa hoore maɗa jeewo parcelle aji janani, galleji janani, an baba ka pelmotoɗo ka janaɗo yaade hen, an ko gurdam luxe tan jiɗɗa, a wawa wiide ya ne ɓiye ganda e needi moƴƴiri. Ɗum noon neɗɗo yo neha needi moƴƴiri, jogo needi moƴƴiri, wawa needi sukaɓe mum e peewal. Buuɗal yurmede so feeri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓattake, ɓattake buuɗal yurmede ko fati tikkere, ko fati gandanɗa ma needi moƴƴiri, needi sukaɓe needi moƴƴiri e sowtol musidɗo moon, sehil moon, Ghali Abouba, yo jaam Allah ñallan en.